السلام عليكم. السلام عليكم. مع السلامة. وعليكم السلام. جمال ñallemon. جمال. Wona gis ñalle jam. Mam tan imba. Assalamu alaikum rewbe. Salmini yon. On cel. jam bébé dama dal sel mon amour si wari dam arsel Mawdo yo won mo. wari dam dawul Am pun mbada ni. mbada Ala jam tum. baba gala jabata jumi baba blay Ka tawada jabani jungo tan. jabana jungo tan nan ne ke Ko hala mo ya tayrun. No jamun mbada. ton tabarakallah si alhamdulillah Wona kidi killifaado mbadda. si kellifaade so ari e tawi gorko ene joodde rewɓe salmin gorko caggal ka gorko calmin gorko o jooɗoɗa rewɓe mbaɗaɓe ni eyyi nan kellifaade ko nit saka noon chef de village Neddo sahanu hoɗe jumre tan. onon chef de village men fof jumre ko jublane baba gala Non tan. odon celli Jamal wala odon dambe mawdum kay jam tan alhamdulillah jam tan alhamdulillah eteral jam tan ni baba blay on de kam ma jafo non kam déplacement jam di de balde be tampin on de ala to nut dal fu min no ma jafo non kay kal ko mi min ngar wallahi ma jafo min ngar wallahi ana yasin kay si alhamdou machallah Mbaɗon o guley. bisimilla moon Mba. bisimilla moon gaɗɗon tan ɓe Jam alhamdulillah. jam woni kam Machallah. bisimilla moon Ba mbaɗon guley. jonde men juurata nde tawno jonde men juurata wonko jiɗɗen wadde kono ko jiɗɗen wadde ko kadi mboɗo jogii hen haala ɓe eɗen mbiya ko ɓe resdirnoɓe eɗen mbiya ɓe mbiya ndesdirani ɗum fof e waade noon min kam jinmi andinde on ko faare dewgal ngal pour heɓde ɗo ni hirsa gayen yuppude maare en mahrun en ari abbo en garani en ɓe garani en la ala hen koy o arde muɗo haydara fertaki ko yo ar tan o heɓa suudu makko o hurto ko heddi ko wonko mbinomi hen ya namdo ɗum ne gasa wonde noon taw annen a heeɓi humpir ɗum Bismillah. Minne gila nden mi jooɗana hiɗum. Mi yehi e yimɓe tato. Seere ɓe tato ɓe jamɓe fof kadi ko hellifaɓe ko sariyankoɓe. Ngam yettinde namdal ngal. Jettimi ala hen ko cuurmi kalamiɓe haalande ha laaɓi. Ɓe mbi so tawi nde o resatamo nde omo wonduno e haqqille makko. Wiya aha nde o ɗanni nde ɗo omo ɗannude e hakkille makko. Won wiɓe nde o resatamo nde kadi omo wondi e haqqille makko. Boy. No, boy. Yo. A fotane yo. mi hayni momode mi jaban sa yata So hanni wa yo. ay mi yimo tan mi wani ni holon mi dari ni Do umi. après o yawri noon Do umi joni. kadi Eh. An ko ari halane. o haali bone kay No. Affaire mariage. mariage ala Kanko e asimi ko desom. Hey, ko desom gonga e gonga. ala Walla. Joni do kay ko valide. ala suside walla e haala yero Bimame. Ko desom. joni Joni ma Allah yero resat asimi billahi wallahi. Après mbiyum joni non buubel non. wallahi ko ɗum wiyete neɗɗo so kala ko hanga Eh. so yi ko faalama heɓɗo Le wi buubel ɓuftarako ala ɗum kay ɗum tan woni haala makko wi o pare buubel mbiyum noon ɗum wattaki ana wonta ɗo debbo ma oɗo ara rek gan hakkille ma no sawa mais ƴeew an ko waɗat ɗo min welani kam de Ko woni affaire mi anda holɗum holɗo to ummoro e wuuro ngo affaire min ɓeɗe lelde e rewɓe jananɓe en ɗiɗo eyyi ɗum noon kam ɗum kay ne haala e wuuro heede boy eyyi ɗum noon ande ñande mi yima mi haalnama ɗum ɗo mbaɗɗa aalu jaaɗa quoi mais ɗum noon holno wonira ah min mi meeɗa lelɗade ɗo e debbo janan mi ala on ɗum ɗo wona kay aɗa hooli a waɗani mi waɗani aɗa hooli ɗum non mi waɗani donc min. koɓe kaali foof no rewmo caggal non Ɗum woto ɗum hanma wawa ɗum wonde haade par ce que ma. goɗɗo ne wawi haalde goɗɗo ɓe cikka gonga taw aɗa Hey, wirto jomum min mo jiiɗa ɗo min mo jiiɗa ɗo ala komi haalaka ala koɓe kaalani ala koɓe pawani me dow mais je m'en fous te an de gonɗa an ɓuuri kam ni wonde say Ala. hay goto haalta ɗum say say ay
mais mi yirawi gonno wimani ni mi pourquoi away away bon mais a haala tan min ɗum no muusi kam de wona fi ɓe mbima ka aɗo jokka rewɓe jana ɓe mbiya min ɓuurma wonde saysa mi ɓuurani ma wonde saysa heddula koɓe kalta ko ni ko gonga e maɓɓe mbimam ƴeew sa renta mi yaltat sa yaltu wuro ngo an noon mbaɗa ɗum noon wiiɗa ɗum ɓe takka maɗa yiɗimi ɗum takkude mo pottuɗa fof ga ni accude rewɓe jana ɗum yiɗa ɗum de jokku haaju ma tan ɗum hamantama kay ɗum heftimomo ɗo yano to o arti ga fawi dumunna joom suudu mo resno abbitimomo ga kono o waɗanimo reconnaître kanko banggue haqqille makko no yaari o wi ko dewgal ala hakkude maɓɓe gandin mbiɓe noon joni ko on rewe makko e nder dumuna e lebbi 6 jeerete ko o yeehi mataw o ɗeeɓi andidde on hankkadi yidde makko abitima hen mbimiɓe ɗon dewgal ngal namdi ko ngal humte walla ala hol saria no ñawiri ɗon ɓe mbi so tawi woni nde immotonde haqqille o yeehi eɓe ndesodirno ngal dewgal koko jokki tan ɗon hay batte battaki ɗon alhamdulillah ɗum ɗon jannanamɗa ceerno hay nde ɓe mbi ko hay so tawino noon nde haqqille o yeehi nde o wino debbo o seeri ɗum ngal ceergal sellata sabu o alta e haqqille makko ɗum noon eyi alhamdulillah ɗum wuro ni ɗum ɗo fof jaranamɗa ceerno to ɓaari kala son garim to am alhamdulillahi rabbil alamin Allah ɗum tawanno haala mum ɗum no jaɗi ko motoɗo jarno ko namnete ko namneteɗa ko namde jangde ma woɗɗani an ɓuurani ma gasani saka ganda sari walla an mi andam no ganduɗa an an hay woddu ha wollay ya hawni a suurni ɗum onde ñawro mum sari ɗeɓat wonno ñaawen ala o ɗeɓat hamna ayno garmi woddu ha jaltumi fimi toon ceerno ɓooɗe diddami jami nde mi yeehi Congo toon jokkirimi bami fulfito ceerno eyi sari jooɗo jaafoɗe kam se wongo min jaɓi a janggi série Congo kono minen série Congo yonani jaafoɗe yonanima gise ala min kaldata yonanima mi haaldani o muusi d' accord jangdam wona haaji mum jangdam wona haaji mum joni jaafoɗe kam minema bisimilla baba blay jaafoɗe min jaafima wallahi min jaafima kay wallahi on kay min jaafima kala ko min jaafima ɗon noon on potani haalde ni mbeɗa faw heddani wadde degui yallah fotani wonde kono noon min kam mbimi tan ko alhamdulillahi rabbil alamin ndeke noon kamɓe ɗiɗi ɓe ɓe gonani min gaññomi tan koɓe gona ko Allah yiɗa ko ɗum takno mbeɗa wuulo mi yasin kam nen ala komin kumpodiri hen wallahi no wodi jogimi tan e téléphone kam mbeɗa wullo komi kulɗo ha daari maayi kono kay ko taade ko ni kay ko dewgal ɓe goni ko Allah yiɗi ɗum kay alhamdulillahi rabbil alamin noon joni noon hankkadi noon so yawti woto riddu yarude bato wi ko yero ari kala saɓe joginiɓe ɗon suudu eɓe ɗugo ko joom suudu makko joni kay en daganimo ala hantimo on ta riddudem an koɓe jahanno wuso ko fof an sa walla ala hanti kam on ta riddudem wona ñande ɗo wi komo fiyam Yacine on ta riddudem an baba galle hankkadi ayi so koyngal leelan woto hunde ko leela yaade tawoyde debbo yo walla goɗɗum onon guetoɗe faɓɓude ñalawma gooto mo pewjo toon debbo ara heftoɗa ko galle mon ni panomi honno toon koyɗe ma kadi Boubel jinnode tan balla kam min gila oɗo debbajo hurtiɗo waɗi semaine aji ɗiɗi bironki tan yo yaro ar wala to e suudam to ko mbinoɗa kam ko fof mi waɗi ko tottunoɗam ko fof mi waɗi kono mi ronki tan yo ari joni noon mbimi yam e artoma balla hammati mam makki yo Boubel ko mbinomam ko est ce que a waɗi ɗum waɗi mi lootima haɓannom laaɓi ƴeew mi halni goggo Yasinen mi halni kaw baba gallen ala fof mami woytanaki Boubel an noon aɗa metti wallude Boubel looto mi lootima ko change comci tan woni kam waɗani an kay golle gasi a lootima kono a change ani comci jiiɗam fof sikkata ka loota Boubel aɗa jogui cuuray seeɗa mo dokkunoɗa hamo mi boynu tan ha furno wojji wi coy
tan mbaɗmi heen hunde waɗi lewlewol muɗum ɗo waɗi lewlewol ɗo tan yaradoki yalti sundu jonti ɗiɗi mi ronki yo waale suudam a meeɗi yiide fuurna no ɓuuri e cuuraay holto meeɗɗa yiide ɗum so aduna diidawa a meeɗi yiide ɗum ne waɗe buubel ande ƴeewata ande haaldu seesa gila heewɓe nande ala heeɗi sa pari mi haala a pari eyi ande ƴeewata jaha duɗal ngal ceɗa dondi ha ɗaata mbaɗa e nder ande he ƴetta jeyge seeɗa gubba hen ƴetta cuurayo pawata ko dow wona e ƴulɓe he pawata an kay defi warde yar mi anda e joni jimmi ko ballira ham sibu Allah wallam jonti ɗiɗi mi ronki yo sa heeɗima ham tan mi wallete kadi sa waɗi seesa tan mi wallete eyi buubel ustu jikkuma ono mbaɗa ni gulal ɗi e luuhal ɗi ɗum ɗon mi haalninoma ko ɓooyi heddoto ko mbaɗa refto tan gustora ko gulali maɗi e boj buubel lorɗa lootima o haydara wa ɓurdem o ummi hay goto anda so ummi an o tawma koye wuuro ma e nder leñol ma gonɗa buubel somin ballanima holmo min ballat aɗa kam min goppata min paye makko seese mbatta ay sa waɗi seesa a hefti yero an jeeyi yero kono an hunde fof gulali sa waɗani doole mbiyata ka heɓani hankadine buubel hay goto wa nande gara gallamen lorɗa ha laaɓa mi waɗanma maquillage ko ɗum hawimi hen noon min ko woni tan kalo faresi ko min mbar woni ɓi halpular tanum halpular mi ronka tan fewnude tan konko tan hankkandi o gaño kam ina hawimi noon a teyani tan kanko mo teeyi a yi haala makko heewani de haala makko heewani an haala muɗum heewi jehen galle mi lowanma haala mi hokkuma cuuray mi waɗanma maquillage garta eyi oɗo pende cubbu yumum Dieynaba Kebe omo nelduno ham maquillage uji e saguji e paɗe foof kamɓe foof ɓe mbimi ɓe nanguete combat o eyyi so Allah jaɓi aɗa mbi sam waɗini hoore maquillage tan heewi ko ɓurtude aga e meeɗa wadde poɗɗo ko mbiyeɗa buubel ko poɗɗo kay anda ɗum jehen joni nde jontami fof mami ara mbanna ham maquillage ala buubel ɗon kay jettoɗa hiɗo somi dañi temps so tawi haydara mi fewnani gara mi waɗanma maquillage kono an nde jonteɗa fof mi gara i buubel mboɗo wawi ɗum mboɗo yiiɗi walludem kono mi wawa ɗum komi joom golle eyyi jehen mbanna kam hande ko heddi ko mi miijo holno poɗmi wadde ɗeɗo paɗe canza ɗum elde jombajo eyyi pende cubu neldi kam paɗe sac ɗimum Dieynaba Kebe même sange paɗe a sangara wurti buubel abdure ga pour ko ñaata gonga min segillam segillam wonde gorko ma ayi on mo koye yaade ala a wawa he yami yahan mi ƴeewoya guesa follere ba ala war seesa mi nani nana ñaaye war seesa oui ko kalantumami ɗo ko ɓuuri wadde important to paaɗa to ɗum ko woni kadi wona aɗa andi kam yero walani suudu buubel hanki so yero walani suudu buubel holto mi faman mi manki fam ɗeɗo balɗe ɗiɗi jaw jamma ɗiɗi jawtuɗo waali ko suudu asimi eyi hanki o fonno waali ko suudu buubel omono suudu asimi leli la ilaha illallah buubel waali ko noddudemo ha Allah o weeti min to mi najji mbimaɓe gila ar wonde ha hande mbeɗen nana dande buubel yero joni yero addanama debbo mum ronkama yo reglu ɗum ɗo kadi wona probléme goɗɗo kadi wonɗo e ummade aɗan ko jinmi haalandema ay yero so fini yo ar ɗo haalana yimɓe ko mbawi nande saabu min mbeɗa wiyanno probléme gasi ndekete probléme o ko joni fuɗɗi ɗum ɗon yaasir ɗum ɗon kadi ko probléme uji goɗɗi probléme uji neɗɗo ɓenni ɗi fof ɗum kadi ko probléme goɗɗo ɗen ɗum ɗo kadi caɗele goɗɗe goni ɗo aɗan min ko woni caɗele ɗe mi dañani hen taw ko laaɓimi saabu mi yiyanimo taw kono buubel hanki waali koye dande mum ha Allah o weeti o ɗanaki hay ko accani yimɓe kadi ɗaani eyyi ɗum kam yasin ka debbo koɓe rewɓe an woni e galle o an woni mawɗo maɓɓe on cuɓe hay sinno ko keren ren gonno ɓe on ceer saka noon yero aɗa andi no wayi hakkillaji kadi belani e paami an caggal ko an woni debbo an woni ɗo affaire jaytanɗen ɗiɗo min wawa woni ɗo mboɗo rakle ɗum e yero somi haalni ɗum nanata eyyi joni an so tawi a heeɓi humpir laamgo ko probléme oɗo woni hen ummaɗo ɗo rewnu gila law noddu asmi nodda buube mone mumen fof gandina ɗum ko balɗe ɗiɗi war seesa hoto mburlu min moƴƴani e ma hen ko laaɓimi ceer kono somi dañi hen ko laaɓimi ceer so fini joni mom haalnam ko ɓeɗe nana hono wona yeroɓe rewɓe ɓe noddata ko rewɓe ɓe idoye rewɓe eyyi moƴƴi rewɓe noddata ndefla eyyi moƴƴi
ko hen wonde ko ma laab ne kam mi haalda wona ceddo way so billahi wallahi sama yogon duma la nuyu yow yaa dib jam yaa dib woyu yaa dib bandi yaa dib defe yaa cem ay yow man ma ne la danga jaafa laa wax ku la may yow yaa dib woyu yaa dib imbécile mala an ber yaa ma gënoo dem ne ab mala bu ma sama loxo bii de bu ma demee raxas ko ba mu set fóot ko cim bu ma la teeloon a gis du ma la joxul loxo de waay accu bi daxol aw maag yow lenn affaire lu dul ab jam nga ka woni xam nga li nga def ayan non feni Hassan feni ko mbaaw mi hen yow yaa ma ko mbaaw mi hen yow kilif doo dara doo yaa ree sa bi yaa ree dara mi ado Allah balde waxa kilifa attaque yow hofi bandu waay yow budul adan hofi ada wayno bonni ni sama koy an neddo ni yema yanay ma ko wondi kam do sama koy mawdo wawa jokkondirde mawdo awawa jawdi billahi sama koy ngal bi meru jiyabe retraite be waay feni waay yow yaa ma gën a doon jam yow bon nga xañaan nga moo tax sa doom yëpp recette la imbécile que tu ana yow bal li nga def ti hen mi ado Allah balde ma ha sa repti hen tanga ma bay xamala sa repti hen mi ado Allah balde ma ha ka kuɗaɗal ko mbawme ɗum ka gandirta ka kuɗaɗo mboɗomi ko tanga ma bay jama paami mboɗomi ayow an kuɗaɗal nangi ngol ko lawol jama lawol jama ko way bayil sama yere yi poɗɗo yaade jama yata jama waɗa waxate ma dor la warat ma waxate ma dor lay toj min kaƴel mangel woymi ko bolle puyɗo ngay ab ancien bande kuɗaɗo Allah ɗo woy ñabbala saccu juri jamburi wallahi min coccat ha labɓa min nawma jama an kuɗaɗal jamaɗo yahaɗa haɓa yimɓe yahoɓe jama woyu bonɗo ma gëna dondi jammo sukaɓe an aɗa heɓa sukaɓe woto ƴeewoyde mairie gasnuɗi a yahata jama watta aɗa oñi koyɗo aɗa oñi kooɓe aɗa oñi fof ma fof way damal way demmu ngar jam ngar rek wi kam demmu dorma mbé dorma dorma jiɗɗa ko warma dorma bama dore de yaakaar naa tey brigade ngay fanani bon awuzu billahi min seytan way yow demal bismillahir rahmanir rahim bo juutu naa la wala imbécile nga wala mana juutu naa la sa watti kam no dorma yow da ngay waaj rek yow da ngay waaj te doo def billahi bu ma waajoon ni nga waajoon ñaf la bida dégg nga li ma bida dégg nga olof hal mi nana dégg nga wolof hal mi nana dégg nga wolof xanaa tey nga ma si dégg yow dégg nga wolof seydan sama koy ngal bi ma iblis bon yaa ma gën a doon yaay nday iblis di jaam ndayam iblis nga ma iblis imbécile ngeen rek fen ba yàqu yow imbécile nga imbécile nga boy mbaɗen ɗum nati fam surtout soma oɗon ɗum yiɗema enema ɗenemi anani hakkilam suɓima simiɗiminangi goɗɗo haltami woppa voilà on son nak jigi hen quelques idées deuxième couplet o sa ilmini ɗum aw piye kam ɗon mais ara mi nani hen ko hanga boy billahi wallahi comme somawa rek son moy jouoɗo e série ɓinguel ok oɗo son oɗo ɓinguel omo dow yeewi toñi oɗon ƴew sawoninoɗo wonani wayanno ansa woninoɗo wonani yaranno on mbira a woni fo a woni anno nora matawa yahani musikam kono jarani no boy mbaɗen ɗum nak quoi nayi mbaɗa ɗum il est temps aɗen wajiɓe en tan jaltine c'est ça quoi fami donc non anni tan ay son no hette normal no passa partout joni noon soma o eno gayno nodere ma ɗo e kam noddata kam ɗo quoi
an kay pot wato mo hawji yimɓe jaare sera man wimo en pranta o te il faut kalis nak il faut joɓen mo de sinon bituji wona gratuit de no mbatten saɗa andi mi ala a ala ew jonno holnode den min de ko oyen ko téléphone min ko oyen jinnomi liggotade mais kanko mo chéri quoi alors oye gon Dakar o amo jiiɗa gollide sa a dañani taw kay ko ma mbaɗen coup d'appel dañen konko mantinen par ce que ma balle en aussi artiste mom a wawa wadde réalisé goɗɗi e goɗɗi a wallaka a waɗaka jappale aussi quoi c'est ça yo clip aji joni anne foti sa ala 1 million a tourta clip anno ɗum kam mi siwa dañde clima clip 200 000 300 000 ko ƴeŋi de joni sa ala 1 million a waɗani taw clip a faami donc il faut darnen hen quoi sinon boy moye lol de affaire men avance tade et puis wajiɓe ina manque darade e musique o no feewi wallahi eyyi mais fulɓe ɓe ina jima ina jingana leñol ngol mais mais culture ina heddi seeɗa eyyi ko mais yimɓe ballani artiste ji ɗi ballani ɓe moyen ji dow comprendre mais haydara vraiment lijjirat ɗum rek bizarre comme no yimɓe fof mbaɗat ni rek go fof nan lijjira honno koduji mum no waɗira enen mbaɗa même chose ɓe mbawa dépendare hay goto c'est difficile de billahi wala c'est difficile mais nak ɓay en mbawa dépendare hay goto kay solution goto mbaɗen guese fata to toppitoɗen kala ko dañƴen tan jaltinen projet ji men ene yeeɓa a walla pourtant ɗum ko miijo de ko miijo kay billahi wallahi mbaɗen ɗum ɗum so en mbaɗi ɗum ɗo wallahi bon il est temps de en mbaɗa récoltude o millionnaire ko fawi te ɗum on suman eɗen mbawi au moins hay so en mbaɗani vidéo ji eɗen mbawi wadde son ji meɗen hey ƴetten fof ga mbaɗen e musique o a faami wallahi il est temps de yimɓe fof nandewe men yimɓe fof yimɓe hewɓe kadi nen ene compte men quoi faami wona yimɓe hewɓe wi pulagu fof eyyi pullo ɗo woni fof hannde ene compte ma donc il faut enen daroɗen ƴeɗo en ɓeno encouragea en mbaɗen noon boy waɗen réew mi ñoo ko moom de ñëpp ko bokk moom mën naa fajal sama bopp salaamaaleykum maaleykum salam waaleykum salaam yawroyata jam jam tan alhamdulillah bismillah toogal bismillah bisimilla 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 jam woni kay mawɗum alhamdulillah ɗum ligge jam tan yettere allah alhamdulillah mawɗum machallah alhamdulillah jam tan alhamdulillah barikalla haala wona haala bisimilla mbaye bismillah ko jam jam kay haala wax ko waxal li ma la wax baba mbaye haalni kam haala ma ko mbadduɗon e ƴemal makko e asimi rokkam debbo aɗa hokkamo debbo rokkam debbo def ma may jabar ga def ma dik o wi noon on gardi ha ala ko heddi so wona aɗa hokkamo wuro foti ni wuro foɗa haala an noon a jampi ɗum walla seede allah gora jogani tanaɗe ittuɗa kadi aɗa hokkiti ɓiye so ɗum mbaɗɗamo yomin noon haala ma dimo noon ko konngol mum ka wonɗo hannde ka wonɗo kanko dawi ɗo yo wuro ha joni mawɗo yo won mawɗo